Jawale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babade nde kala min bismi mon e kelle gadane robindo jayndeji pudortoɗen robindo jayndeji koye jaynde gendira leydi Sénégal hanki o mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko joƴini batu ko yete ko conseil interministériel ko abbi e capanɗe tati pellitte ko ɗum woni ko ƴetta kono ne jeyɗi en pellitte ko alhaali ndiyam kanko mo ganduɗa ko Ousmane Sonko o holliti pellital ƴettama ko abbi e to banggue ndiyam beele leydi Sénégal walla wertago leydi Sénégal wawa hebde ndiyam e mbadi kuptidinde ɗum noon ma laamu leydi Sénégal yaltin ko abbi e ujunere e temedde jeegom e nogas e jeeɗiɗi milliards koppereje francs CFA beele leydi Sénégal walla mbiyen wertago leydi Sénégal wawa hebde ndiyam e mbadi kuptidinde kono kadi o arti e caɗele to banggue dégradation toon to Falémé kanko premier ministre Ousmane Sonko en ƴeewoytu jaynde libération arti koye mo ganduɗa ko biyeteɗo Hamidou Diallo hanki o fittando makko yoɓama toon to Grand Yoff kono ɓe garti e alhaali wargo mo ganduɗa ko Aziz Dabala kam e Boubacar Gano e yiide jaynde libération les choses se corsent pour Nabou Leye kanko Nabou Leye ne wayno o sahade ne wayno omon tan ɓeydo nadde e bundi ɗen caɗele to banggue wonde tumedemo ne wayno o yaltani e wargo mo ganduɗa ko Aziz Dabala kam e Boubacar Gano e yiide mo ganduɗa ko parquet mo Pikine e Guédiawaye ɓe namdima kay nde waɗate ko yete ko udditgol information judiciaire kono kamɓe ɓe ganduɗa ko kañumen tigui tuuma e gon wargo oɗo saaha de ɓe mbaɗama placé sous mandat de dépôt en ƴeewoytu jaynde témoin jaynde le témoin arti ko e DIC division des investigations criminelles hol peeje ne waɗi ha fayi jungue on mo ganduɗa ko battuɗo jeeɗiɗo ɓe ganduɗa ko kañum dogno ne wayno hanki o de o fawama jungo on mo ganduɗa ko biyeteɗo Falilou Diop ɓe yiide kanko Falilou Diop o ɗofti kay omo ganduɗa ko Lamine Diaw waɗoyde retraite tawi koye portable Aziz Dabala yaltinde hen koppareje kono kadi e yiide ɓen ɓe ganduɗa ko kamɓe tigui woni naggaɓe tawi ene tuuma wargo kanko Aziz Dabala e Boubacar Gano waali ne wayno ɓe kolliti kamɓe kala eɓe tawa e caggal nde ɓe jaltintuno koppareje e portable mo ganduɗa ko Aziz Dabala ko gadanol ngol ɓe jaltini ko abbi e ujunere refti hen ko temedde jeegom hawri ujunere e temedde jeegom omo ganduɗa ko Nabou Leye o arti kadi eko fatuno noon e wonande no o waddirno e kanko Aziz Dabala en ƴeewoytu jaynde le verdict arti koye ruttude teddugal ɓen ɓe ganduɗa ko teskaɓe mbaɗi golle mantinde ɓamtare leydi Sénégal ɓe ɓangini natal omo ganduɗa ko Bruno Diatta maître Ciré Clédor Ly kam e Ousmane Sow jaynde le verdict arti e ko yoytuno noon wonande e golle mantindinde ɗiɓe mbaɗi e nder leydi Sénégal jaynde source a arti koye alhaali caɗele bannoɗe toon to ONAS ne wayno ɗeɗo gollorɗe ɗiɗi mbiyen wayno Vika kam e Delta hollitama noon ne wayno e nder ɗin marché ji gonɗi toon to ONAS e nder temedere kala hen capanɗe joyyi ko kamɓe jogui e ɗin marché ji omo ganduɗa ko Ceerno Alassane Sall ne wayno e Bougane Gueye Dany ɓe garti e kan haala e yiide Ceerno Alassane Sall omo ganduɗa ko ministre Cheikh Tidiane Dièye o ala hay dole gote to banggue e lawol wonande kay nattindo addude ko yitno noon e mbawka makko walla ha joni artude e ko yitno ɗon wonande tottidde ɗin marché ji kono kadi ɓe garti omo ganduɗa ko kanko woni patron mo Delta omo ganduɗa ko biyeteɗo Lena Tall Faye e yiide jaynde source a kono Bougane Gueye Dany kañumne yani e omo ganduɗa ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye e ngalɗo pellital ngal ƴetti wadde supprimé au conseil des collectivités territoriales kam e conseil économique social et environnemental jaynde Rewmi quotidien arti ha joni o accident bannoɗo toon to Ndulo jeeɗiɗo hawrunoɓe ladial e yiide Rewmi quotidien hande oɗo ne wayno ɗum ɓeydima sappo e goho ko hawri e ladial e on accident jaynde direct news ko yettuno e kanko horejo leydi ndi nde o ƴetti pellital yidde momtude ha laaɓa wonande suppression au conseil des collectivités territoriales kam e conseil économique social et environnemental e yiide jaynde direct news on garmi gara mo fonno wadde ko mbiyata ko DPG déclaration de politique générale mo premier ministre Ousmane Sonko ne wayno ɗum ɗo de woni sababu kanko horejo leydi ndi o heedi hakkude Ousmane Sonko kam e parlementaire en mbiyen député ji Benno Bokk Yakar toon to suudu sardeji leydi Sénégal kono ɓe garti e Bougane Gueye yani e laamu ngu omo ganduɗa ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye e ngal ɗo pellital jaynde Vox Populi arti koye balɗe tan caggal
wargo mo ganduɗa ko Abdoul Aziz Ba ɓurɗo andirede Aziz Dabala kamɓe Boubacar Gano ɓurno andirede Wali ɓe mbi hanki o de ne wayno ko goɗɗo o wara tawi ko taximan mo ganduɗa yiɗino daddude on debbajo mo ganduɗa wat boni ɓe jiɗino yande ɗum kono caggal ɗum ko kanko wattidi warede baluji ɗiɗi ko fella kono omo suko biyeteɗo kono oɗo suko mo ganduɗa ko biyeteɗo Aïcha Ndongo mo duuɓi 15 fitanu mum yoɓa toon to Bargny wedda e canal kono mo ganduɗa ko kawiraɗo mo ganduɗa toon to Yombol Ben Barak kañum yoɓi fitandu baɗum gorko tawi rendiniɓe ko alhaali coktirde e yiide jayde Vox Populi. Jayde Les Échos atti koye kan haala tato hawruɓe ladial caggal wargo Aziz Dabala kamɓe Boubacar Gano yiide jayde Les Échos omo ganduɗa ko Amadou Diallo taximan jinnoɗo dandude oɗo suka debbo caggal nde ɓen ɓe ganduɗa ko agresseur en jinno yande ɗum ko kañum wattidi warede tawi ko baluji ɗiɗi woni ko fella ɓe garti omo ganduɗa ko ɓiɗɗo debbo mo duuɓi 15 baraɗo toon to Bargny kono omo ganduɗa ko toon kadi toon to Yombol Ben Barak kawiraɗo mo ganduɗa yiwi laɓeje tawi ko baɗum ha hawri e ladial. Jayde l'indépendant arti koye on financement koppereji ɗi laamu ngu anniyi yaltinde ko abbi ujunere e temedde jeegom e nogas e jeeɗiɗi milliard beele leydi Sénégal wawa hebde ndiyam belɗam kelelam ko ɗum woni sababu kanko Ousmane Sonko hanki o waɗi jonde tawi ko conseil interministériel kono noon ko abbi e toɓɓe capanɗe tati woni ko jetta e nden jonde e yiide jayde l'indépendant. En ƴeewoytu jayde tribune arti koye oɗo compagnie australienne Woodside to banggue gollorgal pétrole ne wayno oɗo compagnie Woodside ko kañum nawi laamu leydi Sénégal lawol to banggue noon caggal nde laamu leydi Sénégal rewiɓe ko yetno noon to banggue fiscalité on pression fiscale saabi ɓen ɓe ganduɗa ko oɗo compagnie Woodside o saaha nawi laamu leydi Sénégal lawol caggal nde ɓe porti plainte tawi laamu leydi Sénégal ne rewe mabɓe fisc mo ganduɗa ko $4.4 milliard e koppereje men franc CFA. Bougane Gueye Dany yani no feewi e laamu ganduɗa ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye kamɓe Ousmane Sonko kono Ceerno Bokum kañum ne heedani hen caggal arti e alhaali suppression conseil économique social et environnemental e haut conseil des collectivités territoriales. En gartade kan haaleni jayde l'exclusive arti koye Bougane Gueye caggal nde kanko horejo leydi ndi o holliti wonande momtugol au conseil des collectivités territoriales comme conseil économique social et environnemental kanko Bougane Gueye Dany leader mo gëm sa bopp le jambar holliti wonko ɓuri jojjude ɓuri heñorede oɗo saaha kanko laamu ngu Bassirou Diomaye Faye o foti ƴewtade ko kisal nden ka ɓesguji ɗi kono kadi alhaali wonande to banggue oɗo corruption mbuñari teskadi toon to LONASE kono kadi koɓe mbiyata ko to banggue ɗeɗo diƴƴo tuɗoje inondation tampini ɓesguji leydi Sénégal ko ɗum ɓuri jojjude heñorede ko wona yiide ene momta wonande au conseil des collectivités territoriales comme conseil économique social et environnemental e yiide jayde l'exclusive kono Ceerno Bokum kañum ne arti e kan haala ƴeewoyen jayde le quotidien arti koye kan haala le dictat de Diomaye Faye caggal nde kanko omo ganduɗa ko horejo leydi ndi windi ɓatake président de l'Assemblée nationale Amadou Mame Diop wawde ha joni ƴewtade wadde examiner loi taw to banggue momtugol wonande au conseil des collectivités territoriales comme conseil économique social et environnemental ɗum noon ne wayno mo ganduɗa ko mennoɗo wonde président groupement parlementaire mo Benno Bokk Yakaar Moustapha Diakhaté ene arta e ngal pellital kono ɓe garti o mo ganduɗa ko Aminata Touré mo ganduɗa kanko horejo leydi ndi o waɗimo nommé ko yiyete ko ha joni haut représentant du président de la République. En ƴeewoytu jayde l'observateur arti koye wargo mo ganduɗa ko Aziz Dabala kam e Boubacar Gano ne wayno jayde l'observateur arti ha joni e ko yowitino wonande omo ganduɗa oɗo saaha ne wayno on dossier halfinama ɗum omo ganduɗa ko doyen des juges kono kadi ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa hande oɗo saaha ma dañ retour de parquet kono ɓe garti ha joni e kanko mo ganduɗa ko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye e ngal pellital ngal o ƴetti wadde supprimer mumtude ha laaɓa au conseil des collectivités territoriales comme conseil économique social et environnemental. Udirten koye jayde coftal ɓalli record arti koye mo ganduɗa ko Pape Thiaw ko kanko fila premier adjoint tawi omo sawdo Alioune Cissé ko yetno e wonande noon to banggue fukko koyngel beele walludemo ko yitno noon wonande jogogal mbiyen baroɗe leydi Sénégal kono kadi ɓe garti e ndiɗo barodi Boulaye Dia yiide jayde le record ko yitno noon wonande CAN 2025 hande oɗo saaha de ne wayno kanko Boulaye Dia
mo won barude ndi ganduɗa ko kay tigi ana wawi jeeyede kono kadi caggal nde teska oɗon to banggue performance mo o jogui ne wayno oɗo saaha de omo pari tigi heblanade ko yitno noon e CAN 2025 bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw Pindi TV ko ɗum woni komin dobinno mon e kelle gadande roɓindo jayndeje subaka hande o min dokka mon aadi alkamisa janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo mon on jarama.